onko no danne no ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam nena ya nena akune village wa fama idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngajata nena mokoloto yai boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa mi fawani mo haydara mi halni jinnaɗo makko aussi ko tagi nodumami noon jinmi ko tintina mawɓe wonɓe caali jakkaɓe mawɓe wuro ngo e almami wuro ngo mi noddimo téléphone mi haalde e makko kono mbimom mami nul e makko hankadi décision jettama ɗum tagi nodumami do henna jewten hen famodiren hen e guiley joni wala feral kongol ma a waɗi ko moƴƴi kadi a waɗi geɗe julɗo kadi a waɗi ɗo ko ganduɗa ene taga wuro ngo yaarude yeeso par ce que an ko jokker enɗam mbaɗɗa kadi jamanu hande o sukaɓe kam hande porsetaki nde tawno sa forsi fewata woppanɓe haɓe jiyana koye mabɓe moɓe jiiɗi soɓe jiiɗi tan ɓe galda e naafigagal kañum surtout debbo so yiɗi tan kañum ko yiɗi kadi ne moƴƴi inchallah kadi fof kadi kala ko foti hen waɗede ɗum kam waɗet tan nde tawno ko mbaɗɗa ko weeɓani wona hunde wemde no fewi c'est normal sabu ko biyam biyam aussi mi yiɗa rokkude mo ganduɗa o yiɗa ɗum par ce que sa forsimo dokka mo yiɗa janggo e jaam kala conséquence garɗo hen an bamata fof donc noon raison pour laquelle mbimi tan yomi wat ko yiɗi ko kala conséquence garɗo hen noon kanko maw andu ko kanko yiɗi e debbo so yiɗi tan muñat alda hen caahan ɗum taggi mi dañani hen kulol taada kanko yiɗani hoore makko oɗa andi kala ko wawi hewde o muñat wallahi sabu jinnaade makko ko si noon wano daranmomi tan ko yitere yum makko ndeysan sabu noon wano e machallah ala caɗele goto mboɗa andi kikide inchallah ou bien joni somi ummima ɗo potten galle kala ko faate dewgal ngal e kala ko faate kadi ko banggue kumal ngal e fof mi tottuma ɗum kam mbimi seydi ko min waɗa ɗum tenge noon mi rokkirtamo tenge par ce que tenge kanko foti tenge kam weli ko mbaɗa ni nden ɓurta fanni voilà c'est ça kanko waɗata ko heddi ko ne anne ko an waɗata ɗum yettere Allah e gasi wadde aɗa wawno wi ɗum foti tawatama hen kono an mbaɗɗa ko gueɗal julɗo kadi ɓiye kadi ne yiiɗi a waɗiri hen no fewri ene yiiɗiri ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin joni noon a ñallat yimɓe fawata e saabu mi yahani joni de ala woppu tan mi ƴeewa hodde ala jomum caggal ko kikiɗe won mission ngaji goɗɗi poɗɗi rehlede kadi wone mawɓe wuro ngo ne poti arde galle kikiɗe min jogdi ɗon bafu pour alhaali wuro ngo mi anda saɗa faami min ƴeewa yewtude hen kadi machallah min ƴeewa yewtude machallah jarama feewi a jarama feewi eyyi so merci a weltanama doucement eyyi walla koto noon ala ɗo ne weɗi ɗo kay mi yiɗani yaltude ɗo so wonan tan haajuji wuro ngo ayi tan ko ɗo gonan noon wallahi
nigga. No one down my G, aight? Mun jeeyi ay kadi jeeyi mi wari yato ɗum waɗata pat. La ilaha illallah. Father. Yan kam ɗum woni. Fat mi ñifmoto. Fat essence o gas. Yeah, nice motorcycle, man. An mo man garɗa e wuro ngon. Hanky. Huh? Hanky. Ndeysaan mo waay. Yeah, man. What's up? How you doing? Sappo kay mbaɗa temper. You good? Good kay wallahi. Everything good? The family and everybody good? Ni yewni non. La good kay. Chilling, bro. An kam annen haal pular. On jaɗɗo caggal leydi arti fof tan woni ɗo good yimɓe waɗi yimɓe. Yo, balidi, yo. Balɗi ndeysaan. Min haalan ɗum. That's why I'm here. I come at the door, yo. The beautiful view, man. I swear to God, bro. Look at that. Hey, ɗum ɗo fof mi annda ko ɗum fiti kono noon mo annen. Futuru nen yoni ara wonɗo e ladde nde. Ɗum waɗi no moƴƴani. Yeah. No. Futuru a yani futuru ko yoni ken juuli yoɓe ara wonɗo aɗa film baale be ko an nawma hen. That no yodi. No yodi quoi. Mbaɗa e tampere noon. Machallah. Ko gaddorɗa? Mais oɗo seulement sister ma. Hono? Fama. Fama eyyi? Eh. Gila ngarmi kanko tan mara ala WhatsApp no? Gila ngarmi ko just her, man. Just her ayani. Kanko rek mijoto mi gay. Bida ho? Yeah. A mijibi debbo janan. Huh? A mijibi debbo janan bi. Yeah, mi famay. A famay? Yeah. A tinano humnam. Huh? How resam? A tinanu? Resama. O resama woni mariage makko? No way. Wallahi ko bien sûr. No way. A gajato wala. O wodi mariage. Adani min be tomboɓe no bimna de toñami quoi. Non, mi toñani mo. Woni arande villageois. Eyyi, kono ɗo e wuro ngo tan joolo oɗon tan. Eyyi ko kanko resi fama. Ko kawa moɗon anda ɗum. No way. Gongema. Wallahi Allah o resi. Ɗum ko man? Eyyi attinani woni 1 mois. No way. That's some bullshit, bro. Huh? That's some bullshit, man. Ala problem. Gono mondo. O mondo eyyi. Ay min bo min halta kalɗa o. Okay, all right. Futur ko yon mamar galane. All right. Payen atay. Aka jamo dino balle fo ma kadda de ba maari kon han kam dañi batir ay. Okay, bro. Mo, Allah jarama. What the fuck? There's no way. There is no way. There is no way. Dewgal wana mbadi. Dewgal ko jilli Allah ine la do mo. Tina Saidi kamolomi. Kilimanja dai holare. Kilimanja dai fasnare. Kono fo kidelam. Gilingo ni pindi wonki gilingo ni lamba bernde. Kidam. Farmer. An wutima o no way yodini a wonkuno tan hattande mi hen. Mi warna ka fen mbaɗen ensemble. Aɗa yiɗi hen? Ni anne ne yimi ko jidda mbeɗa yiɗi ɗum. Ɗum koye yawtani. Ay yawtani aɗa fuɗɗi ɓornade moƴƴo kay taw waɗa ɓorni mi ɓorno minne mi ɓorno takkodiren. De ɗum kay ala fo an kay ma dañ solde jeydi wona yiɗi tan kay ma dañ ɗum kam an tan wawi ɗum dañde amiranede oɗo heure wallahi an tan wawi ɗum dañde Seydi Diallo dañma wasani noon a yi de mimi wasma kadi dañani an kam sa wasi kam yaha lakara de jaha lakara de an kam a majjani mi wona lakara o tan ko jeyge kay payer mi ni an wawi mi huɓɓire jeygol aljanna ngol sabi ɗo gommi ɗo komi gurɗo ɗo gommi ɗo mbeɗa wone wuuresam oɗo wuures wallahi ayi de ɗum de sonno ko bebbe Aissa kam a dañata ɗum ponam haala bebbe Aissa bebbe Aissa aɗa andi bebbe Aissa ko waɓere makko ɓe kadi dew aduna o welde rewɓe waɓere makko ɓe kadi gurdam ɗam welde goto foof wasi wadde dañde wuurese kadi mbeɗa andi ngoɗo radio koko yata wona kanko ni waɗata ngo radio accu toñde noon awde bebbe Aissa meeɗa yadde tan ko dewi Allah jokki en ɗam wona aɗa andi ko majjiram bebbe Aissa nde kalantumi gari mi galle mabɓe nde haalanomi komi porɗo humandem
bébé Aïssa mi haaldi ɗum ko poti mi haalde heɓi toon e woyrnam ni mbeɗa yiɗma ni min gojjinaa ko ɗum ɗon ande deede ko ñahata aɗa haalnamo an deede koye komin sehilaɓe kadi sehilaaɓe walla ko yidde haydara ala toon Allah ne seedi yiddam min ko wondi koye ma deede mi sakatde wat seeɗa gomi ka haalandemi so hami jofna anani kala momi haala kano fof no yarini ha laaɓi bébé Aïssa aɗan ko jaabi kam ma laaɓ taw ko ni min mbiyata jamforɗa mami waɗi ƴettu mami on beldata haaluji on dañjata ɓiɗɗo ɗuma wona Allah wona annabijo mbi ala ko wawi hen wadde mbiyen ɗo takki sera ma aɗani min so toon no haalata tan nande haaluji woɓɓe ɓi aɗani min mi resatamo par ce que ala fof komi nanani e bonande e wiyedem mi wiyama goho an a jibinta mi wiyama ɗiɗi an a aɓani mi wiyama tati a wona pasam yomi ƴeew toro ɓi nena men walla ɓiɓɓe kawa men nanto mbayi leydi yomi yami ƴetto hen mbimi mi yiiɗa ɓeɗen hokkire ko yiiɗi deede gila an gorko a wiyama noon saka min debbo eyyi min kam ala fof komi wiya an ka cubballo kotomi naata yimɓe fof kaali babam kañum ne haalino darimi tan mbimi tan ko an tan jinmi yiddem kam e ma kam min kam anda fof to haɗata wallahi Allah so haala Allah kam mbeɗa yiɗma ha on wawi haade heddi he ko yo Allah wallu men tan wallahi woyo ko ma ko hoyam ko a haali yidde ma min no jiɗirmami min ala ka jarananimi go an ka aljannam ka lewlewalam niɓɓe rek ka lewlewalam a won lampa ka a won lampa jallo aɗa joni fof mbiya lampa faal an ko lampa jallo lay deede sali kadi mo sali maɗi noon mo sali maɗi ne nawtami lakara ɗum tagi noon deede usta hoore ma wulde nde deede an aɗa wuli jawto neɗɗo haali tan gadda histoire dépense o kadi deede ɓeydat ɗum waɗ ɗum kadi ha feewa hante kam min kam dugol ngo kam e haɗa nde kam ala ko mbawtum hen alhamdoulillahi dépense o kam en gurdata tan no yimɓe gurdi par ce que ko aduna o welani min kay mbeɗa andi ay kadi ko économie mbaɗata hen ha mbawno wurde hade añɓe joni so tawi joni min ko pornomi tottudem balɗe stake walla balɗe sappo mi ƴetti tan mi waɗimo ñalawma goto tan a bonni kono dal ɓeydu seeɗa tan deede annene sa kadi histoire uji ma ɗi deede an aɗa ñagui duwaw ala ko kiram tan aɗen so tawi min lo probléme an mi yiɗa sino sagam aɗa warñede yaltata koye ma mi yiiɗa warñede ni hay mbarña mi yiiɗa hay nokku mi yaha mbeyni sanama mbeɗa andi aɗan sanam kono mi yiiɗa mbarñani gañƴo mo mbarña noon kam yiiɗa neɗɗo takkoma ɗum kam wawa wasde moom eyyi wondi ko andu tan min kam ko an jinmi ko an nawrata kam lakaram billahi wallahi ko an ittata kam leeso Allah mbimi bane ma nawam buntu pikin mi yaha mbeɗa duñidire yimɓeɓe mbeɗa ay deede min ala ka jarnanimi noon no probléme ananda ka ala ka jarnanimi kaso noon ƴewtan ɗe no ƴewde tan no portiɗa ɗe koyɗe suwa taw noon Allah seedi ende an debbo ko jaaɓe en mucce aɗa andi noon tamatoje murtoɗe gona gorum noon wallahi wona gorum mbadidi ne nandi kono sa mucci sa meeɗi no andata bébé Aïssa ko murtoɗe aɗa murtoɗe woni muccete wona haala kadi haala makko budde bébé Aïssa min ko wi ko waɗa em ko min bébé Aïssa haala dañata jaam hakkude men wona an yinnomo passé c'est le passé c'est le passé tout comme mbiyata oublier c'est le mieux anda ko Aïssar naka moura wi noon manda c'est le passé oublie c'est le mieux so janggo ari wonta yidde goɗɗo mo wona mi wallahi batmat mo koloto yay boy koloto fama jallo jeeri fama e village wa dewgal wona jawdi